Yeah. Rappler innovation. Come on. One black. As brand. General MC Balde. Biju Tigi. And Real Mamzo. ñu ngi may oo di laajte ndax dara génnagul daw si yéen di carte indaale benn bul arno ko di 5 jodi yaltaani pool. Hello guys. This is your boy Bab Gale from Rappler Innovation. Les gars, ça continue toujours avec votre émission Fofkodo. Hande, Mbata présenter cet artiste plein de talent, plein de succès. Ko après non, garoytene mako like. Kulal, asalmina. Yeah, jaajëf Baba Galle c'est boy Baba Galle a salmitama deuxième fois elle neri salmodirde rendire meeɗi joddade calmodirden mbaɗɗen décortiqué kalɗen ko heewi ayi kono hande ko deuxième fois min calmitima kadi deuxième fois voilà. One, wodi ko yimɓe haalata. Mi anda noon si tawi aɗa suusi waɗde ɗum confirmé. Mbiya ene woni walla ala wodani. ɓe wi ko an ɓuri wawde rap e nder MZ. ɗum kay c'est déjà confirmé ɗum ɗon kay wona min confirmé ɗum quoi artiste binoɗo sa innirama gando yahto ko anduɓe kaali voilà min ko anduɓe mbimboto wawi comme si waɗat confirmé min e hooram tan quoi mbeɗa sikki ɗum ɗon kadi ma yimɓe paamoy ɗum yeeso oɗo saaha moom weeti weetani wonko hedde jamma quoi voilà. est ce que wona coowali par ce que déjà a wawa yiide ko wayno ɗo hande Tiju Tigi en ko wayno As Brain ko wayno ɓeɗo Saliɓe Yaware junior bewɓe bewɓe junior wiyete j'espère Real Mamzo en e woɓɓe nanɗo an mbiya ko an yaafi dak rap quoi mais topoɗa ɗum gayen. Non, gars, il y a beaucoup de talent ici. Wallah, ko kala ko no wadi numno quoi. Rap ruji nando artiste aji ne kewido tep talent ruji ne kewido tep machallah. Mais gofo kadi ay ko awi ngesa mum buranta dum ko awi ngesa mum ko buranta dum boggi janani di quoi. Voilà. Min dum do amo dundam du ne burani kam etruji goddi di quoi. Kadi mbar wadi confirmer horam mbar fami horam mbar yidi horam quoi. Mbar wadi kadi engagement bien engagé. Voilà. Pour l'instant non min gone commençade e ko ɓennuno ko fof ko fijirde min gonno tan koye fijde an eɗen jogdi programme uji voilà ma on ko kollumami so Allah jaaɓi. En garat hol wonɗo One Black. One Black aɗan ɗo huccire mum c'est Oumar Sall watti hoɗum One Black eyyi 2013 dawmi guesse canjumi indam Sékou Mar majji messe Black heeɓi ndam 2014 duttitimi paami dimbe Yeah, comme noonu rek quoi One Black artiste rapport nan ɗo en nam JMGS ɗo en kalten voilà ɗo jeeya ɗo jibina ɗo mawni ɗo waɗi ko waɗatno ko fof départ o kadi ko ɗo ha joni noon koye débutaki en débutaji ha joni ala ko mbaɗɗen taw mais eɗen ɗo en nam eɗen piiɓi eɗen jiiɗi engagement o nan ɗo ko moyo no en ngala walla woni en ngala ha joni voilà comme si ko noon tan quoi no mbaɗirmi présenté ha tinirɗon ni ha joni ko ɗon tan quoi voilà. Hol hitande nde puɗɗiɗa rap? Hewani famɗani ɓooyani ɓaɗaki ko 2019 wonno mais mi haalninoma en ɓooyi hen en mbaɗi rab guila rab wodani quoi e gueɗe ɗe nde pewjete ko minen tan tawa Allah huɓɓi foyre daddu leɗɗe maɗa pawa sa respectani hunde nde tagui nene maɗa yawa carriére ma ne raɓɓiɗi en ko 2019 fuɗɗiɗen a faami mbaɗɗen enregistré son mo jeerɗen koye men quoi mais en goni hen avant 2000 aji enen ken rapperuji gonɗen saabu ko rappeur waɗatno fof eɗen mbaɗa avant ɗum ɗon quoi jahen concert présente ɗen mbaɗen playback monset concert uji gonten concert uji janani so concert noddi notoɗen comme si ko rappeur waɗatno ko rapperuji jadanoɗen koye rapperuji gondanoɗen ko rappeur waɗatno fof eɗen mbaɗa eyyi mais mbaɗɗen enregistrement son mo jeerɗen hoore men ko 2019 quoi wallahi billahi. Ok 2019 danaka fuɗɗiɗa bon carrière ma quoi somi faami e nder haala ma en garat en nanat One Lyrical en nanat One Black te sa ƴeewi même style même flow holko mbawɗa hen waɗde expliqué par ce que yimɓe ne wiya ko an aɗa waɗa copié waaji o. Pour ha paama min One Lyrical min mbiyami One Black nde mi anda One Lyrical kadi mboɗo wawi widema ha joni One Lyrical ko inde makko tan gandumi no gandirɗa ni ene gasa wonde ni taw an wonko ɓurɗa andude kam e makko presque hay so makko goto mi kamani mi meeɗa consomme demo wallahi mbaɗa andi noon ko artiste
mbaɗa fotta e afruji makko no pottiranmi hen e rappuji goɗɗi ɗi ni rek mi rewane makko dal ayi inde ƴe kadi ne gasa wonde hawri tan nanditi istilaji hay so tawi nandi min kam mi yani kono kam mi concentré ake e makko quoi ko artiste noon c'est ça on jii ko yimɓe haalatno ko kanko noon o waɗi confirmé donc nde wiyete One Black ko andano hol wonde One Lyrical donc ha joni ala hay son ko goto mo waɗi maîtrisé en garat so o haalni en hol wonɗo One Black o haali hol hitande o fuɗɗi game o donc noon en garat e présentation mo ganduɗa donc immiri ko e page amen Rappular Innovation sen jii guys en mbaɗino toon compilation woni compilation ji of the MG en mbaɗi hen deux catégories woni sukaɓeɓe mi wawi wiide sukaɓe par ce que wonaɓe sukaɓe mais ko noon wawte wadde expliqué pour femme yaade new generation e wonɓe dow mabɓe seeɗa donc noon en jii e boyji ɗi en jii waɗɗo remporté vainqueur o woni Kana MC refti hen SDM en mbaddino émission e Kana MC ma en garto e SDM joni noon en gari e catégorie mawɗo o wonno hakkude One Black Général MC Balde Tiiju Tigi Asbrin Riel Mamzo Allah waɗi noon waɗama yalti jugama kanko waɗi gagné vainqueur o kanko gagné alors guys yeɓen garten joni joni waɗen expliqué seeɗa holko alhaali o yarno donc ha fof yaari kanko o gagné vainqueur o ñumay odi lacco ndax dara gennagul jaw si yendi carte indale benn bul arno ko di 5 jooɗi yaltani pool manki ko vis wadde yolbi mi artani foot noddata koye pp garta ko deuxiéme wiɓe ɗo ala bébé ngol ɗo ko goɗɗo deuxiéme hot nawde kamɓe maɓɓe tebdumorom lijjim min e rap ko wande poɗeɗa sa loggim black won dow beat moye bukki amna almet khalil on do mix noddu laos ɓeydu garnet flow on e lix mais mi yeyata mi ñamlet won ƴettunoɓe rix way caggina ko omelette demo ko dara rutto janggo dalnono ko hoole am na yi ndaw ak yi mag fo fotani gore am na yu mbaw mais duñ mat kon bu leen ñu boole malaraw caliɗo jab Allah fondani doole ok guys neni ko ɗum wonno sayfo caggal ɗum wan en garat hol explication mo wawɗa en waɗande e caggal nde mbaɗɗa remporté vainqueur compilation of the MG o kañum explication mum yuuti ene rabɓiɗi min kam ko ɗum ko onon humpi quoi min humpana kam kadi sa ƴeewi nde au début nde déparata nde min mi alano ɗo hennam mboɗo wonno Mauritanie ay comme déplacé noɗo kono nde noddami mboɗo expliqué nde wonno min ko ga présenteur omi kadi ko gonnomi toon e dow mum ko foof ko ga tan jilotononomi quoi au départ couplé am mbimi ko mettat ɓuuɓat somin garani ñakkon ɗon perdon kalde tawami min somi tawama tan kamɓe ɓe perdata so tawi waɗino caggalam ene wawi goto yalta hen mais kala ko waɗi ɗo yeesam ko junggam jaggammi ɗum quoi wadde min ɗum noon ko onon betti walla onon haawi ha wani kam ça fait plaisir noon ne weeli wiyede an a waɗi ɓeɗo a ardima ɓeɗo ɓay ko goɗɗo haali ɗum mais min ko gandannomi eko gollanmi nde bindannomi de foof mboɗo andi kam yeeso saabu min sa jooɗima mi ƴettita mboɗo winda mboɗo andi ala ɓurdo kam wawde windude quoi eyyi ɗum noon mboɗo humpiti ɗum kadi wone mabɓe anduɓe ɗum rappuruji eyyi wone mabɓe anduɓe ɗum ne andini sane lafti walla laftani a yiyani walla ok One Black en garak est ce que ƴettude vainqueur e sayfo walla e compilation ji waɗɗi waɗaɗi organisé gona hen bokka hen ƴetta vainqueur est ce que ɗum ene saabi wiyede ko an woni meilleur artiste non hayso tawi kañum tan ɓolum ɗum wawa wadde mo meilleur mais kañum e ɗum jeere e manam e laaɓi ɗiɗon quoi aɗa andi comme si ko an aɗa wiya kam mboɗo wawi goɗɗo ne wiya ko kañum wawi goɗɗo e goɗɗo ne wiya kañum wawi ndendina wiɓe ne mbawi ɓe foof mbaddaɓe a faami kadi a wiyani bon blague yo yimo clash oɗa yimo plage oɗa yimo love oɗa non non gadduɗaɓe koye affaire goto mbiɗaɓe ndewe ɗo quoi onon foof wiyannoɓe oɗon mbawi ɓe onon potti ɗo quoi mbaɗe min ƴeewo quoi après mbaɗɗon ha jaltineɗa hen hayso tawi tagata wiyede an wawi ɓeeɗa quoi mais ne tagma ene totuma courage quoi ene andinma kam an hayso tawi a wawa kam wawaɓe mais wonko mbawɗa quoi kadi ene laabi ni ko min wawi wallahi billahi joni noon holko mbawɗa wiideɓe en tant que onon bokkudo compilation
kala fof ni wiye ko min gagnato kala fof ari holliri wawko muɗum holliri talent muɗum holliri technique muɗum fof an noon Allah waɗi a bokki hen donc a gagnima holko wawɗa message mbawɗa lasde mabɓe quoi pour yeɓannoɓe ɓe e fansuji ɗi andira ɗum quoi kamɓe dal min puram ko kalatmi ko gagnimi ko hoto taguiɓe découragé ade saabu moɓe mbadda woni wona même niveau quoi ɗum woni caɗele ɗe kamɓe toon heddiɓe toon ɓe so tawi ɓe mbaɗino kamɓe tan ene wawno hay goto wasa gagnade ni saabu kamɓe fof pooti mais so ɓe mbaddama e yam tan mi ara dow quoi ɗum ɗon wona min ko Allah woni e wadde ɗum quoi kadi ɓe ganda kadi ene woodi prochaine fois ne woodi wona ngol ɗo tan kala to mbanmi participé kam to ɓe ñakki quoi comme si ko wadde min wawiɓe somi waddama e mabɓe yoɓe mbaddu foti waɗede ko désisement min sono jugé mi yaltine ha paare kadi kamɓe ɓe jugé quoi saabu min arata dow tan wallahi barki Allah kullal waɗa min ko MC kullal mbiyami quoi kullal waɗani sérieux quoi ok voilà ko message mo waɗi lancé caggal ɗum ɗo en gara guila début carrière ma ha hande no foti projet ji mbaɗɗa projet en kewani projet ji en kewani hay titre ji quoi mais en meeɗa yaltude hen noon eɗen goni hen eɗen mbaɗa jeem en mbaɗi projet goto en mbaɗi mixtape goto quoi biyeteɗo arma andinma en kaalin ɗum en kaltat kadi yaltino yimɓe concentré ma hen won yiɓe koye mumen woni hen ha joni ko ɗiɗon tan keɗoɗa ko heddi ko quoi caggal muɗum kadi en mbaɗi single aji seeɗa quoi mais en mbaɗani projet caggal muɗum taw quoi ko oɗon projet goto dañƴen wadde taw e carrière meɗen quoi ha waɗi réussir eyyi eɗen mbaɗa noon jeem noon des fois ayi kalo ga majje ga sama ga hendu nawara ayi meɗen mbaɗa single aji yimɓe en concentré e single aji he minen samin jaltini son ene fusa ene yaha ene kala to ene ɓenna ene woɗɗoya son uji ɗi a faami wadde minen min mbaɗa son tan yona amen quoi min mbaɗat son goto tan min jeeɓata borom vidéo ji en kadi vidéo gonga ni ko carte d'identité artiste ene présente artiste o ene nawa ɗum to woɗɗi ene woɗɗina ɗum quoi mais minen son uji ɗi ene hawni so min mbaɗi son tan kala toto min gañi ko hade min wadde vidéo ji tan fusa mais ngolɗo noon so yiiɗi dajjiro min mbaɗat vidéo ji so Allah jaaɓi inchallah so Allah jaaɓi ok mbiɗa projet o wiyete ko armi andinma no foti titre aji waɗi kañum elle ko 8 wonno 8 woni no foti featuring waɗi featuring est ce que wona featuring armi andinma est ce que wona Gibson est ce que wona de waɗi de featuring woni hen quoi armi andinma ellede son jumani de featuring quoi ok wiɗa projet o wiyete ko armi andinma j'espère joni o mo ganduɗa ha joni heɗaki son te an arɗa ko andinɗeɓe donc an sa rokkama micro holko gandintama kanko mi andinanmo konko on mo meeɗa heɗade te oɗon mboɗomi toon yimi armi andinma te keɗiɗo foof andat kanko meeɗa heɗade somi wiyama yomi andinmo kollatmomi kono connexion sodirte mi hollam no YouTube natirte mi hollamo no won blague windirte mi wiya yo yawo concentré o a faami so tawi o ala connexion non saɗa laasa message daɓɓo tan résumé tan e cimtol tan holko wiyatama e armi andinma ne mofti ko heewi kañum noon ene mofti ko heewi mi sikanten heeƴa e oɗo men temps en nam quoi kono jinmi wiide ɓuuri ɓadade tan to jomum ɓurata yawde famde a faami ko sodde connexion hay soko 250 yaha YouTube badde recharge winde won blague officiel armi andinma woni dow quoi à part rab baɗɗo carré wayri o diwan ko armi andinma rewi hen quoi voilà effectivement est ce que aɗa suusi wadde assumé manam mbaɗa assumé eko son uji ma ɗi bindata mbaɗa assumé suusɗe kala caggal on projet a waɗi son goto wiyete ko rab baɗɗo carré wayri o diwan rap waɗi kam pare musique waɗi kam imam diwan o 4 carré mi sakka leskinam komi pap minitari a heftini tinam ko classe ko écotrip aɗa suusi waɗɗe souligné artiste aji kalata toon non mi suusa pourquoi pas mi suusa mi meeɗa hulde mo meeɗa hulde sa wi ɗum suusa wiyanma ko suusa mo meeɗa hulde wiyete ko aɗa suusi direct min mboɗo suusi a faami kadi mboɗo sikki affaire o mogginaki ni eyyi affaire o ne ɓaɗi sa heeɗima son o lawol gotol tan aɗa fota famde taw ko ɗo keɗiɗa son aɗa fota famde quoi kadi mbaɗa andi son ne heewi baksuji e oɗon so a heeɗima ɗum an mi heeɗima ene yaaji ala mo memani mais min waaji goto dal gandumi e nder rap MC ene waɗi ron goto bul goto ko ni watta yahani ara hakkude ma an Asbrin Real Mamzo gemmoɗon ko ɗon haaɗi
noon yaaji mais c'est à dire que a yiyata goɗɗo waɗa hunde to memani hen goɗɗo par ce que nder son mi nani wiya ya wiya Mamoud mi anda ɗum Mamoud elle ɗaɓɓe teɗɗi ko tiba noddu Mamoud en balluma o so ko guerte tiga jaggu ɓeyda e maafe ma mo jeeyi ɗum ha jeeɗum o borom jomum nan ɗon hono Mamoud an ɓuuri ɓadade hono Mamoud Mamoud ɗannima ɗanngal islam to wonno kan ko groupe o wonno groupe mo wonno no wiyete groupe o no wiyete ni ala awa windude neɗɗo kalte makko mbiya anda to wonno babs babs no sustan aldan groupe o wajiɓe ma bindu ɗum wallahi wona ka nanno ɗum internet wajiɓe ma bindu ɗum e waɗe commentaire yo inchallah ma kalani groupe an groupe ne ɓadi ni ok guys il faut pama noon min classe tama wona rappeur quoi eyyi ɗum woni ɗon ne raɓɓiɗi ne famni min classe tama wona rappeur ok wan wow. est ce que neɗɗo ne foti wonde e meccal taw anda ɗum non fotani wonde voilà en garate question ji rap en tant que rappeur seeɗa en tant que aɗene rabo donc noon en garate question ji nder muɗum avant to yettoɗen e vrai question ji natɗe e nder milieu rabo en garat do e question ɗi ganduɗa ko vite fait quoi donc sa huɓɓi connexion ma holto idotoɗa nadde nder WhatsApp TikTok walla Instagram holto idotoɗa nadde min o saha mo kalɗeten to ɓay ko gonga weeli Allah subaka somi fini ko football idoromi nadde quoi mi tira penalty o wallahi billahi wattallahi ɗum guidoromi wadde quoi so yewti noon so yewti ɗum ɗon mi ummoto mi yahat mi salligoyo mi juula ha para mi arta après mi naata WhatsApp mi ƴeewa ko fini toon kidoromi kadi somi naati WhatsApp mi heɗoram concentré ta koye message uji kewmi ƴewde ko statique quoi mi ƴeewa mbar ko jaam yimɓe pinori quoi après mi waɗa ko mbaɗanmi ay ñalawma ɓenna 9h ne yona 10h ha ɓooya 11h jiya midi bottari fandima 13h en ay ɗeɗon gueɗe quoi noon tan wallahi lazim billahi holɓe ɓurata wawde haaldude e WhatsApp rewɓe walla worɓe walla e groupe aji min groupe est ce que min aɗa en saɗi nana vocal am e groupe quoi mbaɗa haalda e worɓe ɓuurmi wawde haaldude e WhatsApp quoi worɓe ɓurɗa wawde haaldude wallahi billahi eyyi ko c'est sûr noon woniri mbima namdo worɓe ala mi namta worɓe min ga jiiɗmi kay ko rewɓe waɗa ɗum commentaire maɓe mbaɗ commentaire ɓe kaala maɓe kaala wallahi lazim ok c'est bon en garat e question faaɗe concert kadi e faaɗe bindol lyrics donc voilà e garat holko woni freestyle impro freestyle improvisé impro kutoraka oɗo côté noon freestyle impro ne satti webani quoi ay yani c'est à dire a yiyat artiste aji ganduɗa ndeysaan joni natti waɗde ni walla wiye natti hewɗe ni yiya jamma yona o groupe ɗo walla o neɗɗo hocca baful muɗum goto bultuf muɗum ya hawre woɓɓe fo bit ne waɗa impro kono joni affaire o dal cikata rabo joni waɗi évolué ha joni kala foof windo foof koye coin muɗum tan wonata winda yaltina arta jooɗo quoi donc noon ɓeɗon est ce que ɓen hande ne andi ko woni rap improvisé non kañum aɗanni ne heewi motif aji jomum yarata koto ɓuuri hoytude to ɓuuri hoytude e muɗum to quoi enen ɗo ala mbaɗo imposé concert ha wima ko impro woni concours walla ko impro ala rappeur sa monto concert ne waɗa impro quoi a faami en cuusnaka ɗum en gasa wonde ko guila wonnoɓe ɗo ava ɓe ayi wonno kadi weeɓani affaire o wona hunde wemde improvisé manam ko ya rep ko jimɗa ko visé ayi ko visɗa ko ɗum kalta comme si ko min kuccimi ɗo joni koye camaraji yi mi raɓaɗi ayi mi warabde ɗi noon mi expliqué wadde ana waɗani komi danni ana waɗani impro mi rewani hip hop feeling quoi mboɗo wawi rabde ɗi sa so mi welama mais onen koye décortique ɗum ene kala ɗum quoi ko noon yaari ɗum woni improvisé impro ko visɗa ko rab ɗum ɗon quoi tawa freestyle voilà ha joni e banggue concert holko woni acapella acapella yimɓe jiima acapella ko an artiste o sa yettima présente o public o an andi no présentirtoɗa woɓɓe waɓeno amen ni gaddante micro guila less ne pija ne gala ne calmina so jettima awa sowma ene fawe cammina hunde mi freestyle mi acapella moɗon quoi a faami des fois welami hami wasa fawde son am
tamo fof mi waɗa ɗum e acapella o Acapella, c'est ça. voilà tout simplement ɗum woni Tout simplement, acapella ɗum woni acapella. ngabba e concert ma jogoɗa micro ma aɗa raɓa aɗa rima aɗa waɗa technique aji ma to bito nan to ni ñifi Voilà. voilà e garat ha joni e banggue ɗum ɗo quoi banggue concert holko woni playback yeah playback ko concert yimɓe fof ne gandi e artiste o min son am won black soji mum mo andiraɗi mo montirta ɗi mo yimirannoɗi mo yimi yimɓe fof ne concentré ɗi organise ɗo concert adda ha acca ha ñande son jour concert o ara tega son uji ɗiɗon ne waɗa ɗi répète e dow concert o public ne yaada hen ne wulla a faami yimɓe o play o woni playback voilà non wona kullal sa ko afruji ɓadiɗi yimɓe fof ne poti andude wonɓe anda ɗum de non wonɓe anda ɗum kalden tan wonɓe anda ɗum non nice wonɓe anda no wawi neni wonde mouvement o to anda par ce que déjà no wawi wonde ko tawi eɗen mbaɗa ɗum ɗo ko pour juste andinde fuɗɗotoɓe e gueemo anda ko woni ɗum quoi ene moƴƴi tu vois ko ɗum waɗi eɗen namdo kaalon kamɓe ɓe ganda quoi a faami ha voilà c'est ça ɗum woni playback ko yaaɗ fawde son muɗum dow concert ne refta hen public o ne wallitma ne refta hen a waɗi playback quoi voilà wona question ji terre à terre mais ko juste andinde ɓe anda quoi eyyi ene weeɓi ha maayi kono noon ko juste tan wonɓe anda voilà wonɓe anda joni ha joni en garat holko woni live concert en live e voilà comme si enen ɗo comme no mbirɗen en mbaɗi différent playback ko woni playback no yaari e nder playback o noon kadi comme si son uji ma a yimi son sa welama aɗa yimno son en nam biɗo ko kanganoɗo ka pewnoɗo bit ma a fewni ɗum quoi an scénarisation ma taw ka par orchestre jaada e mum concert ma a faami ɓe pawanma biɗo an aɗa arta hen voilà aɗa arta hen taw wona son ko biɗo ɓolo ɓe fawre so belama kadi an hoorema to dariɗa ɗo eɓe créé bit aɗa yaada hen no brem en mbaɗat ni borom koye en ɗe quoi a faami Allah hokku en yettade ɗon noon quoi amin ya rabbil amin no eɗen e lawol ni jotoɗo joni so Allah jaaɓi ok joni en gara joni e bindol quoi e banggue bindol lyricide holko woni rime croisé e rime croisé won black ko ɗum yimata rime croisé ko 4 bar mbatta 4 bar nanditɗo eyyi comme exemple min sonjam fof yimɓe fof ne gandi ko ɗum jimami rab baɗɗo carré wayri o diwan rab waɗi kam paare musique waɗi kam imam non acca yoni non affaire o betti kam quoi betti kam par ce que mi sikkani MG ni joguiri oɗo ressource walla ngal gandal ni joddi e muɗum ɗo quoi eɗen jetta Allah enen ɗo en janggani enen ken duwanaɓe halifa o duwani en quoi wona haydara noon wona enen noon quoi wallahi wona enen ok en garat ha joni next level next level next level mi wawa décortiquer ɗum ɗo quoi saabu mi raɓani ɗum mi yani ɗum ɗo quoi min mbaɗa fama holko genre son uji bawoji wonde next level quoi enen ɗo min mbaɗa wawi yaltinde son am mi waɗa hen next level taw mi famani quoi pourquoi pas mi yahani lirmi collecteur hip hop o no yaari hami wawa séparde next level e rime croisé e punchline o quoi par punchline nak mino tan personnellement mbaɗa waɗa punchline pour min jagguirmi ɗum ko comme si mi classement mi ittane son ma a faami mi ittane son ma mi classement ene ɓuura musde américain ne pirta ɗum mbima ne ɓuura musde hay womre yitere direct so neɗɗo waɗimo punchline ne ɓuura musde hay fiidemo womre yitere direct quoi saabu comme si hol wonɓe ɗo actuellement hol wonɓe ɗo alzoderi men haale bose en kamɓe gonɗo eɓe jima e personne yimɓe fof ne concentré e mabɓe min mi ummo guine mi ara mi yaltina son mi wiya hami tawaɓe ɗon holɓe tawami ɗo mo tawmi ɗo ɓe kalmi ɗo ɓen goni ɗo quoi mi waɗi punchline a faami voilà won hol message mo mbawɗa waɗde lancé par rapport e rap amen rap MG e rap pularo fof mi rokkuma micro ƴetta tawma mbaɗa décortiquer kala quoi wallahi billahi pourtant mboɗo ƴettuno tamde mbaɗandi ɓeydata e ko ƴettunomi ko tan ɓeydata hen goɗɗum tan quoi kañum ko ça fait gara plaisir mawɗo caggal nde ɗiɗo déplacement ji batti wodde on kadi jomum jogui scénarisation ha paari kadi jogui coftal ngal quoi jogui hattano jogui pellital ngal ko ɗum woni ligguey min puram min oɗo saaha onon ɗum ɗoji ɗi oɗon ɓuuri amen wadde engagé oɗon mbaɗi bien engagé o quoi comme si ko tawtuɗo on foof gueɗe muɗum jajat quoi saabu min somi ƴeewi hande somi welama mboɗo wiya oɗo émission so waɗi so wonno ko 100% 70% o dewirɗa yam pour yo wat quoi min ko 30% gaddumi quoi
an ƴetti crédit ma nodduɗa kam déplacement ma gaddoyɗa kam e pourtant yen mbat woni holɗum min yomi yaltu yomi ande quoi vraiment ɗon ko plaisir mawɗo quoi woni weltare quoi ko so ɗum ɓenni yimɓe min puram min ha joni ko new school uji gonɗo old school uji ngalaɗo enen fof ken débutaji tampere nonde hende min mo tampami hende hanki e hande ha joni ko ɗum tan te so goɗɗo ari tawdi kam hen hande min dendi fandare comme si ko ari en présente ko musicien yiiɗi wadde musique ko tampami hen ko ha joni ko ɗum mo tampata hen te puram min no foti ɓurde ɗon quoi jijeji en ballitani en eɗen jogui mal miskas studio men moƴƴani mais un jour viendra ma moƴƴoyi so Allah jaaɓi quoi kadi min puram min so tawi ko MGS ɗo jeyɗa aɗa yiiɗi wadde musique yo jarane déplacade quoi a faami yo des fois yo jarane yo woyema comme no ɗanngal ni quoi jaranma jaaha soko Dakar ɓay ko toon leydi ɓuuri wonde ayi toon affaire o ɓuuri wurde jaaha persona toon seeɗa après mbaɗa retour quoi haydara bonnantama quoi min majjani ɗo wona foof jaaɓi quoi wona foof sali wiyede milieu o yahani sa min ɗum ɗon mi gomani ɗum quoi wona e milieu he wonata koye ma wonata quoi hande so tawi wiyama milieu rek Sadio Mané wonta footballeur international quoi Bambali sa ƴeewi o début nde waɗatno bal nde o yahatno terrain nde so wajiɓe ko kalnannomo ko so gomi ɗum o yettorako to yetti ɗo quoi hande wuuro mabɓe andama si machallah ko noon tan to départa ɗo wona ɗon quoi enen to gonɗen ɗo wona ɗo après ko an yahata gaddoya ɗo quoi voilà ko noon tan goto jagguiɗo jagga ha tiiɗa min puram min jagguirde ɗum caggal junggo woni yahani quoi so tawi min ko musique mbaɗami wallahi ɓuranat kam kala hunde quoi à part islam o min ko rap min mbaɗi occupé a faami min ko rap min jaggui so tawi a jaggui goɗɗum jaggu ha tiiɗa an andi ko jagguɗa ko quoi ko jagguɗa ko kadi mi ƴettata ko jagguɗa ko mboɗo fawo e dow ko jaggumi ko quoi ko jaggumi ko ɓuranat kam quoi goɗɗo noon foof noon poti wade hen quoi en tant que artiste a yajat beela mbeɓa quoi après kadi ɗurnoɗa minda merde e keeci ma he quoi saabu haalet a faami mbasa jabade mbasa teftade quoi waɗa objectif ma o gasa Allah yanta hen walluma quoi Allah waɗan enen fo jaam quoi puram min webti affaire o joni heddi tan ko jooɓen quoi sen jooɓi tan en jaltat hen so Allah jaaɓi ɗeɗo balɗe wonko nanten ɗo comme si ko won wadduɓe en e iba menen ayi woni ko kanko jeeyi oɗon affaire ne waɗa chaque année mais en nananno tan walla en jeeɓanno tan quoi en meeɗa miijade ma en meeɗoy waɗoyde hen participé ayi kono finalement elle eɗen kalda e mabɓe ha woni en mbaɗama toon mame wadde so Allah hoddiri nden so yonti ene wawi jeehoɗen jiyoyoɗen hen quoi nden so yonti enen foof jaaɗen mbaɗen toon ko mbatten ko te kadi wona min tan wonɓe ƴettidami ɗo e nder wuuro ngo quoi enen foof poti yaade mbaɗen ɗum ko combat men ha gasa quoi to jajof mi weltima noon no fewi vraiment message waɗɗo important surtout ma mbiɗa yiya ɗum dans les réseaux sociaux donc noon compétition mo ganduɗa bon so jeehi e page uji ko radio télé fulɓe en je pense voilà ko toon iba men voilà kanko waɗi lancé on structure on programme donc juste pour wallude artiste aji ɗi ko pour wallude kadi musique pulaar o quoi donc kala waɗɗo intérêt so tawi hewani aɗa wawi yaade mbaɗoya inscrire donc waɗa respecté normuji soko photoji ɓe mbi soko freestyle mbaɗa donc so tawi waɗi ɓe admire tan après ɓe nodduma gara waɗa assisté quoi donc galan plaisir enen eɗen nana ɗum ɗon quoi caggal ɗum holko yimɓe wawi fadde e ma minen fansuji maɗi projet walla holɗum par ce que depuis leyaro aɗa jooɗi min nanani ko aɗa waɗi cool maɗo holko min mbawi fadde ma yeah nice ay on ƴetti tamon no ƴettirɗon tamon ni noon ƴettirmi tam quoi ay wonno eɗen jondini kadi ko mbatten ko eɗen gonɗini ɗum quoi sen mbaɗi tan kala toto bonat wadde paɗe min e nokkuji kewɗi e paɗe min e bomboje ɗo e temps togo so tawa dabbo e min ma gone wondude hen sa quoi wonko jiiɗa ayi mbaɗen noon inchallahu taala rabbi yagotol quoi après ñawna ba pare quoi ay jajof donc holko mbawɗa wiide yeeɓoɓeɓe pas amen rap pular innovation o hol momo wawɗa hen weddade rap pular innovation kay ko mbaɗe abonné tan to noon mbaɗon no mbaɗmi ni min nde jimi groupe o en départ nde kam ƴettude ɗum gaddumomi e téléphone am he a faami mbaɗmomi abonné mbaɗmomi partagé jaami téléphone nenam kadi mbaɗmomi toon abonné quoi a faami rap pular innovation ko pour enen quoi ay wona woɓɓe ko rap pular foof mais enen ɗo ɓe ɓuuri baɗade ɓe jaggen hen taw quoi caloɗen daɗede caloɗen ɓuurede quoi
ko jahren eɗen abono côté ji goɗɗi e goɗɗi ko en kaɗaka ɗum sa mais kadi bonnantama haɗantama wawde abonade oɗo compte quoi Raplar Innovation ko enen foof ndendi quoi pour men enen kadi min puram min artiste aji wonɓe ɗo ɓe rek eɓe joni kamɓe foof so goto abonimo hen tan ƴetti hayso ko ménagère mum totti ɗum abonimo hen tan après o wodat ko woni quoi aja jaajef voilà guys ko ni wayno waɗɗo lancé message waɗɗo forte waɗɗo important surtout ma faade pas jamais Raplar Innovation ko no kalirmi tan ko chaine mo ganduɗa wonen ɗo ko jeune talentueux Raplar kala haalo pular wimi e mbimami yo ko chaine ma woni ɗo donc mbaɗen abonné yajinen ha yaaja par ce que ko enen so seeno yeehi to foti yettoyade to hande c'est à dire ko enen jahani toon par ce que hande so a dañi programme walla o dañi programme seeno nanni ko avantage ma ɓurata wonde donc noon yen ballodira mbaɗen ɗum hande garnoɗen to One Black donc o haalni men nder makko bool makko waɗi en expliqué carrière makko woodi kadi promesse mo rokki en woodi ko aroyta yen fat donc noon padiren avec patient quoi wonno ɗo ko real Babstar aka de Baba Galle votre chroniqueur Raplar Innovation gars mbaɗen abonné mbaɗen partagé yaaja ha yaaja so baw ok mana Raplar Innovation. Come on. One black, as brand, General MC Balde, DJ Tiggy, and Real Mamzo. Ñu may odi laaccio ndax dara gennagul jaw si yendi carte indale benn bul arno ko di 5 jodi yaltani pool manki ko vis wadde yolbi mi artani foot noddata koy pepe garta ko deuxième wibe do ala bebe ngol do ko goddo deuxième hot nawde kambe mabbe tebdu morom lijjim mi rap ko wande pode da sa loggim black one do beat moy bukki amna almet khalil on do mix no du laos dey du garnet flow on a lix me yeyata mi nyamlet wonte tunobe rix way tagina ko omelette demo ko dara rutto jango dal no ko hoole amna yindaw ak yi mak fofo tani gore amna yumbaw me duñ mat kon bu len ñu boole mala raw cali do jab Allah fondani doole mine mo go gel banjiri ni mi gel fantastic benjala my gel still do my bear min pami koma min no di dami vinde tekte waso mani asko pandi number 1 why the taka cause the money min ko kullo mi jindani namdi mama cannot tak bindol ma mesi itani for the doctor sa hepan betege yam giteje nyagi mi kombale to sudi mi wadani tala nani kameje mi dibila to boda mak mi no fudira po fudi bal habe ma benana dara bodo mi pidira be boda jal beno di kam ko kup mami yetu tore fe mi now fudi bone fudi jam mami dunju be tebe cham ko muddo wadi pouvoir me asko aladin muddo kilo libar me asko fokke jin hande du bagaze ko jango nato wim mo metti foye jabor su jingo do min jiya yo I follow rap tactic head on bit lamdo to to me boy bu gana ay okko fit Gambia skon ketini may japp bit bi zongole tel ko ni balang Messi do di fam dani intérêt fis os tibiti man demay doga tambale wala sikku dal o gasi o do ko las ko fondement wala sikku dal o gasi si mi halda ha MC gossi fifi ko technique follow idi god idi fami ada god idi nema bande bi hetto bindi di felliri wana min he boyji di enden dandi dowle haysi taw en dendu laabi di modo mi jema ngabbude onon kabay tellade e boy balde salamale mada uddi noppi hetto rap kalanko barda windude nigis men bala jangude rapa men nodi laabi pos nigis legi nga valide hala kadi metti nande do disons la vérité MC ji sappo yeso am goro mi bedi be tinami yafani be do hay goro beda rako on kanga hanno gandu tijju rambo welali bude real rap la hey kai mo one low ko tijju tegi love your shit on the ground la wana me fada to bello gone wadi balago golle men di jersey hey nigis ko law men daw no men nyomanta ko man nigis saka men nanga ma ko rabo lamdi ko nigis jagu mi roku ma palado mari tindi han ko mar ham boy ro fondo ma ko video gabida never hecha e hore ma never na nigga maya na me mama nigga maya from the bottom the whole niggas golle ko law yeah e giten jide jam non fo pardon ko les goto min heddo dow ni jutal len ni boppu sek bari no 5 do dog halani ngartira pour keba kube jungo baba ko fotade ngartira am ngeen lidu combat e gande no min dokkira ma taw ko teddungal mi fuddi warde fok mi jokkira yeah bila sa territoire dinga deggalu gana tanga sa tadi jotali la ndonko boar one foko one follow renga am ramma sunni nama suwaso selli min janginama hay sa halan mi fiton mako wone brand ma mi friend mako compilation fayanto gel ma ci classique lay taxaw waddi len di kong yen dangen dof
may cowa lebbo lingen toggo mbawɗo ƴettat mi mari kuɓo wadde gadde mi diwi warde ngol ɗo ɓe mi waɗɓe kette